Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, fenjay ɓatake bindaɗo Njaslari, 19 jolal, hitande 2025, ɓatake men fati koye gurdam galleji ɗi. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti, en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteɓe jokli windere, Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminima, min juurimama, min ñaguimama du'a, min duwanimama. Yewtere men gurdam galleji ɗi kala alarba, eɗen kewi nayade e gurdam galleji men. Nde tawno banda men, ɗo nelaɗo men tedduɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wiiri, so tawi lepte fof ndendinama, ɗannungal nawi leptere hen feccere. So tawi en garti to banggue dewle, lepte fof so ndendinama, dewgal nawi feccere ɓurde hewde to banggue caɗele dewle. Heddi ko deƴƴuɗo mo haalani walla feñani e mum, walla muñƴo to banggue rewɓe, to banggue worɓe kala, mo ala caɗele dewgal on ala. Wodi ko jebbiliɗo, jaɓɗo, wodi ko muñƴo, wodi ko palkisiɗo, wodi ko nattuɗo waƴede hankadi wona gueɗe, deeƴi, muuɗi mum ko, kono mo ala caɗele dewgal ala. Ene hawni noon, hawni de. Ko fonno welde, so metti, boni. Tene fonno welde. Tene so welnama tan, welat, kono ala. Nde tawno ɓerɗe koko ƴooki e on bangge, ene hawni. Mo a resani o, aɗa wawi welnude ha wela, o welna ha wela, ha waɗa jowel ha wela. Kono hakkude resnodirɓe kay, ala, woda tan ko heddi. Mi anda ko yaw, mi anda ko mawmaw, mi anda ko famɗinde, mi anda ko fof ko ɗum woni. Ɗum noon, banda men, ƴewtoɗen tigi rigi no moƴƴi. Goto men fof e ƴewta hoore mum. So mawni kinare yo, so yaware yo, so gongu yo, ko wawi wonde pop, goto men fof e ƴewta. Aɗa wawi yewtide debbo goɗɗo ha beltoɗa, mo ma o nanɗa. Sa haaldimo konngol gotol tan, ɓernde ma ƴogat. Ko addi ɗum? Aɗa wawi yewtidde e gorko goɗɗo ha beltoɗa, jalda, pijja. Kono sa joɗima sara ma o tan, ɓernde ƴoogi. Walla sa naati galle, walla yi jomum tan, gasi a naati fitina. Yimɓe mbiyata naati Malikinnas. Ngol konngol mi anda ko ngol firti. O naati Malikinnas. Mi anda no ngol firti. Tan a naati fitina, a ande hoore maɗa. Donc a fof fewte. Ɗum noon, aan ƴeewto hoore ma, e jomumen ƴeewto koye men. Paaɗen koye nguurndam galleeji ɗi, haade men yettaade nguurndam galleeji ɗen, calmina denndaangal Muritannaaɓe kala, bannda men. Muritannaaɓe ko yontaaɓe, laaɓtuɓe, tabitɓe, juulɗuɓe, yiɗɓe hoɓɓe, fasniiɓe koye men, dariiɓe ndimaagu ene cali yawaare. Ko ngenndiyankooɓe, debbo e gorko, suka e mawɗo, fof ko ngenndiyanke. Hay pullo kaaloowo safroore tan tigi tigi ne wuuri heen o, ko ngenndiyanke. Sabu ɓe nguuri koye leydi ndi ngannduɗaa ciisondiral guri, walla guri ɗi ngonaa gooti. Kono ɓe ndarii, ɓe cirŋini haa ɓe keɓi geɗal. Taw jiidaa e leyɗeele goɗɗe, leyɗeele ɓaleeɓe, rennduɓe jettooɗe, ndenndi ƴiiƴam, ndenndi kosam, ndenndi pop, kono ndonki wo daraade woni darnde haa njoolto ɗemngal walla leñol. Ko ardii kala noon ko leydi. Ko ardii kala ko leydi. Yiɗde leydi mum ko ngenndiyankaagal. Yiɗde ɓamtaare leydi mum ko ngenndiyankaagal. Way kono yiɗde galle mum ni. Yiɗde leydi mum, way kono yiɗde galle mum. So a yiɗi leydi ma noon, njiɗata ko ko hoɗe e nder leydi ma. So a yiɗi ko hoɗe e nder leydi ma, njiɗa ko jeya e diiwaan ma. E ngal kaalata, e ngol leñol ngol njaltuɗa. Ɗum noon, Muritannaaɓe, mi salmini on, debbo e gorko, suka e mawɗo. Calminaali mon pop noon, mi fawi ɗum e dow innde Hamme Ibrahima Sall, gorko mo Baabaaɓe, Ahmadou Mbaye Makam Couture, Mouhamadoul Ghali Abouba, ko noon ne kadi Abdoullahi Ndiaye Cifte Daari, e denndaangal yaadiiɓe kala, ko noon ne kadi Ceerno Boubacar Gaye, Abdoullahi Salli Diallo, ko noon ne kadi Zoubairou Ly, lobbudu yurmeende Nouadhibou, ɗoon njeheten calminen Ceerno Limane Samba Dia, e dow innde Fedde Ɓamtaare Pulaar, Catal Nouadhibou. Min ndewni calminaali ɗi e ma, nde njettinanta en denndaangal Nouadhibounaaɓe kala, sarɗiyanke tedduɗo Ceerno Khalidou Sow, moƴƴo, min calminiima. Sohna Rahmatullahi Sall, maire Guèye, fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e gardugol Sohna Maimouna Thioub, Aissata Gadio, Fayel Ndiaye, onon fof mi salmini on. Ceerno Samba Ndioro, onon fof e Manguel Sy, onon fof on calminaama. E Abdoullahi Sarr, mi salminiima tokaram e denndaangal banndiraaɓe kala. Fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr to Semme. Mi salmini on, mi juuriima on, mi yetti on, mi ñaagiima on duwaaw, ma mi artoy heen so Allahu Laamɗo jaɓi, inchallah. Fedde yumma almuɓɓe, Weendu Boosiyaaɓe, en calmini Sohna Aminata Gise e denndaangal yaadiiɓe kala, fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr to Ɓulon Kaaƴe, Saydou Sara Diallo, on njaaraama. Yo Allah yoɓ mon moƴƴere, fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr, sukaaɓe tokosɓe rewɓe toon to Waali Jantan, mi salmini on, mi juuriima on, Farmata Baɗam. Ko noon ne kadi fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr to cuuɗi men Ndulmaaji Demɓe e gardagol Zeynul Abidine Sarr. Mi salminiima, mi juurimaama, mi weltanimaama fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e gardagol Ceerno Mamadou Bouba, gorko mo Fasu Dabe, haa toon to Luanda, Angola. Mi salminiima, mi juurimaama mawniraaɓe tedduɓe, gorgolaaɓe, miñiraaɓe e jinnaaɓe kala tedduɓe haa toon to France e gardagol Sohna Haaji Yaya Sarr. Mi salmini on, mi juuri, mi salmini denndaangal banndiraaɓe fof. Ceerno Mouhtar Wagne, mi salminiima, kono kadi mi salmini e si men tedduɗo, bani men debbo tedduɗo, Sohna Fadimata Sy, mi nawtomo haa Calgu, fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr, on njaaraama, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Nde tawnoo yiɗde woni kala, dagii tan ko yiɗde, harmi ko añde. So a wontii neɗɗo gañoowo yimɓe, jooni ngontaa haaside. Ngañgu ene harmi, yiɗde ene dagii. Coggen ɓerɗe men e pittaali men faade e yiɗondirde. So en njiɗondirii tan, seyɗaane, Iblis, gaño, ngañgu natta dañde geɗal. Nanngondiren, tamondiren, juuɗe men ɗe naatondira. Ayi, ɓe mbii, dabare ne ngoodi. Seendude hakkunde debbo e gorko, mbiyata alaa ko waɗa hakkunde amen. Kala nde liggey waɗa, yo seerndu yimɓe, ko ɓe seertunooɓe. Allah jaɓata. Allah jaɓata golle bonɗe ɗe ne ceernda yiɗondirɓe, wuurduɓe, wonduɓe. Allah jaɓata ɗum seernda ɓe. Ɓe ceerta tan, hunde ara ɓeydo seerdude ɓe. Yimɓe nanngondirɓe, tamondirɓe, añɓe mbaawa naatde hakkunde maɓɓe. No añɓe mbaawira naatde hakkunde maɓɓe ni, ko noon ne kadi dabare golle bonɗe mbaawa seerndude ɓeen. Kala nde golle bonɗe seerndiɓe, ko ɓe seertunooɓe. Juuɗe ɗiɗi nanngondirooɗe, debbo e gorko nanngondirooɓe junngo, debbo e gorko waalduɓe mbalndi wootiri, debbo e gorko rennduɓe jam, ndenndi fof, aɓe tamondiri, aɓe nanngondiri, hay gooto maɓɓe heɗaaki so wonaa goɗɗo o, a heɗaaki oya so wonaa miin, mi heɗaaki so wonaa aan. Mboɗo hormi ma, aɗa hormi kam, mboɗo yiɗ ma, aɗa yiɗi mi. Alaa ko gaño waawi ɗo, alaa ko fétiche waawi ɗo, alaa ko liggey bonɗo waawi ɗo. Kono so tawii ken dugdooɓe, ken tekkondirooɓe, ken woɗɗuɓe, ken seertuɓe, ko seerndi en ɓeydiima weeɓde. Hay so dabare ngalaa ɗoon hankadi ni, ngonɗen koye kaya mbeya ken seertuɓe haa laaɓi. Ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi. Fedde Tabital Pulaagu, Senngo Muritani, Catal Jeunesse Tabital Pulaagu, Senngo Muritani, ene tintina denndaangal banndiraaɓe Muritaninaaɓe kala, gorko e debbo, ma musidɗo mon Haali Abou Ba aroy heen, ngam yaññanaade mon so haaji Allah Rahman. Aɓe mbaɗa conférence baɗɗo faayiida, ko faati e hiirde, hiirde pulaagu, yeewtande jeunesse o, ko faati e ganndal, yeewtande jeunesse o, tele moƴƴe ko faati e ɓamtaare, yeewtande jeunesse o, kirndol, codol, so a roƴ, a hirndu, so a sodi, so a yaa naange hoore, keɓɓitoɗa hoore ma e dañde mecce e ganndal, mbele njeynoɗa. Nde taw neɗɗo gooto leñol e, so waasi ganndal, en fof en mbaasi ganndal. So en kirjinii mo woni, enen kala en ngoni. Sabu wonde ne weli. Galle mon no woorno, yimɓe fof so ngoni tan, a malaama, dépense ma ustoto. Leñol ne so tawi woni, a malaama, a dañi wune. Ko kalten ko fof wune ari. Ɗum firɗe, ɗum woni jeɓɓe men ɗe. Galle mon, miñe, mawne, bamma, yumma, joom suudu ma, ɓiye, fof gooto fof waawani hoore mum. A malaama. Gooto fof nana dari, ɓeen ngoni annduɓe, ɓeen ngoni joomen mecce, ɓeen ngoni liggotooɓe, moni fof ne raddane daña. Ni a malaama. Aan a wonta leepto e nguurndam ma, a wonta dañ tension, a wonta fin aɗa fooƴi ngam mankude dépense, walla ordonnance, walla passe, walla ko nanndi heen. Addi kay hannde tension ŋaaji ngabbuɗi ɗi, ɓerɗe muusooje ɗe, dukol ɗi, karel ɗi, ko yimɓe fof fawaade neɗɗo gooto. Kono moni kala so waawani hoore mum gasi. Ɗum woni enen jaɓɓal men, ko moni kala yo waawan hoore mum. Yowitaade ne muusi, fawaade ne muusi. Kono renndo men fawaade elle ne weli. Parce que neɗɗo ne faarno heen, ne welto heen. Ɗum noon, yo Allah rokku nde moni kala waawanta hoore mum. Mbaawana hoore ma haa maaya. Sa ende baabiraaɓe heewɓe ne njoña tan ko waasde waawande koye men. Wone baabiraaɓe ne ngoodi. Aɓe, wonno aɓe njogii haalis. Hay so ɓe ɗojju tan, taw rewɓe e sukaaɓe fof njettiima. Baaba ko woni? Joom galle ko woni? Hankadi ɓoosen mi fee sabu ɗum jogii. Mo alaa o, o kay ko gosi tan baɗɗo lamɗo mo waɓente to en. Ɗum tagi yo Allah rokku en dañde, yo Allah rokku en jogaade, yo Allah rokku en waawande koye men haa e ñalawma maayde o. Sa waawana hoore ma tan a hoyi. Sa waawana hoore ma a tampi. Sa waawana hoore ma a joñete. Ko kaalɗa fof rewetaake. Feere ma rewetaake. Miijo ma ɗoftetaake. Sa haali hay gooto heɗotaako. Sa woni e galle a tesketaake. Kala kene fewja a noddetaake, a teddinirte tan. Hay ɗum teddinirɗa ko ma gasa nde teddinirɗa. Yo Allah rokku nde moni kala waawanta hoore mum haa maaya. Hay so ɓiɓɓe ma ne njogii, yo Allah rokke waawande hoore ma. Sabu hannde no foti ɓiɓɓe njogii hannde, ngondaaka ni yummum, ngondaaka ni bammum. Ene njaha ne njuurroya e kewuuji. So hiirdeeli mbaɗi njuura haa wela. Kiirɗeeli diine yo, kiirɗeeli aada yo, kiirɗe mbaɗo fof njuura haa wela. Taw meeɗa rokkude bammum hay fistini. Njiya joom yaltina ñaɓɓe kaalis haa heewa. Juura, taw meeɗa rokkude yummum hay fistini. Walla meeɗa rokkude joom suudu mum hay 100. Hay 100 meeɗa rokkude joom suudu maaɗa. Walla joom suudu ma juura ha wela, taw hay faɗo meeɗa soodande ma an. Hay faɗo meeɗa soodande ma. Ɗum woni Samba Laar. Mi annda ko Samba Laar wiyete, mi annda. Ndentoɗen ɗen geɗe, beltinen koye men, gartiren koye meɗen. Ñande le 3 janvier, so haaji Allah Rahmanu, à la case mo Nouakchott, hakkunde mon onon e giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, Mauritanie naaɓe, bisimilla mon, ma on njii toon ko heewi, ma on njii toon ko heewi so haaji Allah Rahmanu. Abdoulaye Ndiaye Cifte Daari, Yahya Ndiaye, e woɗɓe woɗɓe kala ma ngar heen so Allah jaɓi. Ma min njaññoy communiqué o haa ɓuron faamde so Allahu Laamɗo jaɓi. Bannda men, dewgal ko mbelema foti wonde. Kono e nder ɓeto golle ɗe mbaɗɗen, ɗi dumunnaaji kala, dewle ɗe pop aɗa jogii caɗeele. Majorité o. Sabu limete ko keeweendi. So tawiti yimɓe tato fof ɓe kaalduɗaa, ɗiɗo ɓe ne jogii caɗeele dewgal. Tato fof ɓe kaalduɗaa, ɗiɗo ɓe ne jogii caɗeele dewgal. Tato fof ɓe kaalduɗaa, ɗiɗo ɓe ne jogii caɗeele dewgal. To bannge men yo, to bannge leƴƴi goɗɗi yo, to bannge leyɗeele goɗɗe yo, ko waawi wonde pop, ko banngeeji ɗi fof. Wonko iwrata mi Afrique Centrale, wonko iwrata mi e nder leydi men, wonko iwrata mi e caggal leydi men, wonko iwrata mi e leñol men, wonko iwrata mi e leƴƴi goɗɗi. Wonko njiyata ene haale e teleeji e, e debaaji e, e rajooji e, fof ko dewle ɗe. Holko waɗi ɗum, banndam? Joom galle ma nani, joom suudu ma nani. On ndonki tan waawondirde. Teene kadi on ndonki waawondirde, kono ko bolle puuyɗe ronki mon waawondirde. Holko ronki mon waawondirde? Min ngannda. Ko tagi aan gorko a weltanaaki joom suudu ma? Mi annda. Joom suudu ko tagi a weltanaaki joom galle ma? Mi annda. Ko bolle puuyɗe ngoni ɗoon, sahaa ɗe kaalotaako. Sahaa so ɗe kaalaama ni, ene taga mooɗon ustineede walla usteede. Mboɗo anndi geɗal gootal ne woodi. Ene yaawi bonnude gorko, ene yaawi bonnude debbo, machination. Wuurde machination. Masinde. Ma taw ko ni. Min ma taw o yiɗa kam. Min ma taw won goɗɗo mo yiɗi. Ma taw min ko mi dabraaɗo. Ma taw min o woni koye funtude mi. Ma taw min ko mi kuutorgal tan. Ma taw min. Ɗum so watti lallude e nder miijooji ma, haa naata e ngaandi ma, denkoto koye ɓernde ma, mbatta gooŋɗinde fenaande. So a gooŋɗini fenaande, lallin ma Iblis haa nannda e merer. Woni ndeeɓolon kon coynorɗa naange e hoore, cikka ko ndiyam e dow boli, taw wona ndiyam, ko ɓiɓɓe naange. So ari funtuma. Ɓenna kadi coynoɗa gongel kadi, sa timta ko funti kadi. Ay, ko noon miijooji ma puuyɗi garooji e haqqille ma, ene funtirma haa denko e ɓernde ma, haa mbatta goonga, haa jolna heen goɗɗum, haa njowoɗa, haa ngannda e hoore ma, daña tension, daña ɓernde musoore, ngona e foojje, daña caɗeele dewgal, ndonka fewtude sabu hankadi a heɓi psychologiquement un problème. Parce que o naati e nder ma hankadi, mbele o yalta ko problème. Way tan kadi kono cimmiɗo drogue, hay ti won nokku ni. Mbele drogue o yalta, ko alaa sago sammite. Annen il faut daña conseiller tigi tigi. Ɗum tagi noon mbimi, renndo men, moni kala ne jogii mo foti haaldude, moni kala ne jogii mo foti haaldude. Muɓɓude hunuɗe tan haa juuta, moƴƴaani. Kono holmo kaaldata? Alaa sago daña mo kaalduɗa. Mo kaaldata o, mbete won ko waawan ma. Mbete won ko waawi hokkude ma. Mbete won ko waawi ittude e maaɗa. Mbete mo suus ma. Mbete mo suusi haalande ma goonga. So tawi ko aan fof ne fenaani, mbiya ko min o fenaande. Mo jogii sehil debbo gooto. Omo wiyee Beyaye Zuli, waari haa Ndulmaaji. Ko Gabonaise. Waari haa Ndulmaaji. Omo wuurde e joom galle makko, kono ɓe keewi problème hakkunde makko e gorko o. Ɓe mbaawa jooɗaade balɗe nayi taw ɓe ndugdaani walla taw ɓe tikkondiraani. Haa waɗi sahaa gooto noon, o wiyetee mi ko mon grand frère. Mawnam o wiyetee mi. Hannde noon mboɗo yiɗi tan mi haalan ma tan problème hakkunde am e joom gallam haa laaɓa. So min woni e fenaande, mbiya ko min jogii problème o, mi ƴeewa change-ude. So tawi ko kanko, mi annda ko kanko, mi haalna mo. Mbi mboɗo heɗi, o haali haa laaɓi. Mbimi jimmi ko kalnami gollotoɓe galle ɓe no mbaduɗa e maɓɓe, woni mbindanma o. O haali. Mbimi gardien galle mon, jimmi ko kalnami no mbaduɗa e makko. O haali. Mbimi chauffeur joom galle ma walla chauffeur na sukaɓe école, jimmi ko kalnami no mbaduɗa e maɓɓe. O haali ha gasi. Comportement mo jogui to banggue gollotoɓe galle ɓe, e to galle ménagère o, e comportement mo jogui gorko o, ƴewmi tawmi kanko woni fenade, saabu ko comportement ko jeeyi sababu ƴaggede gorko o, jeeyi sababu tikke gorko o, jeeyi sababu sa baylugol gorko o, kono kanko wawi yiide, o yiiri tan ko gorko ma tan famɗinamo e dow personnel, woni personnel ko liggotoɓe galle, ene ustamo hen, kalam momi ha gasi, o jotti, o micci, o tawi ko gonga, o change, hande gurdam mabɓe change. O change, gurdam mabɓe change. Ɗum tagi noon an garowo e neɗɗo, walla kalnowo neɗɗo. Woto yit tan neɗɗo o wallinma e ko gonɗa e dow mum ko. So tawi jiɗɗa tan ko neɗɗo o wallinma e ko gonɗa e dow mum ko, a dañata gonga, dewgal ma fewata, tena moƴƴata, tena gurdam ma moƴƴata. Sabu gokkontoɗa ko dañde gonga. Kala neɗɗo gokkontoɗo dañde gonga, oɗo o wawa hankadi ni fewnude walla fewnidde ko yahata e dow mum ko, wawa. Neɗɗo so tawi a ari, aɗa haala hakkunde ma e joom suudu ma, walla hakkunde ma e joom galle ma, haal défaut ma, kaala défaut makko. Haal défaut ma ha laaɓa, kaala défaut makko ha laaɓa. Sabu défaut ma o, ene jeeya sababu kanko jogade défaut. Défaut makko o, ene jeeya sababu anne jogoɗa e makko défaut. Omo yiyay ma défaut. Aɗa yiyay makko défaut. Walla mboɗo yiyay ma défaut. Aɗa yiyay am défaut. Défaut mo jeyanmi ma o, omo défaut e ɓerdam he. Anne défaut mo jeyata e mo, ene défaut e ɓerde ma he. Cagginten ko jeyge. Ene walñito. Kala ñande fasi ha fasi, sen dotti, dotteten ko duko. Ɗum woni ko keɓi dewle ɗe ko. Kettoɗe no moƴƴi, eh? Wona haala bolle puyɗe woni ɗo. Ko jannga, haqqi ko jikkuji ko jannga. Koko jannga no feewi psychologiquement. Ko ɗum woni ko hefti en. Taw nder o pop ko pene mehe, haydara ala hen ko wooti. Ko a waɗat fabriqué hunde tan e ma tan mbatta yiide ɗum. E gite ma, gonɗina e ɓernde ma, bonna gurdam ma, han ma weltade, han ma dahmitade. Ha ɓooy mbatta takkude dabare. Wona mi haalni kaari, wi kam ko dabare. Mi haalni kaari, wi ɗum ko dabare. Mi haalni kaari, ɗum ko dabare. Mi haalni kaari, wi ko dabare. Kunuɗe 10 peddata, ɗum ko dabare. Mballin ma kadi. Mballin ma. Donc, ka yejjidde psychologiquement probléme mo mbaɗɗa créé o. Hankadi ni gonta kadi e haɓade fétiche, woni dabare, taw wona ɗum woni probléme o. Ɗum réglata probléme. Ɗum réglata probléme o. Réglata probléme o, ko a ittat ko woni e ɓernde ma ko. Mi itta ko woni e ɓerndam ko. Joɗɗen. Mbatten memodirde, mbatten yewtude, ɗacca artirde ko yawti. Won yimɓe ne ngoodi ko irtoɓe barme gulɗo jaw baɗɗo ñamako. Hay so en jooɗima e salle eɗen jeeɓa télé tan, film ne yaha. Ma tan konngol gotol ngol debbo haali walla gorko haali tan, pottangol e ma. Walla e nder yewtere meɗen, konngol gotol mi haala tan, jiitoɗa e maggol hoore ma, par ce que ñande kala ken dukoɓe, mbiya, "Ay, ko min kaldata." Annene jaaboɗa par parabole. Woni jaaboɗa, mbiya, "Oui, sa yi kay o waɗi ni hen, o tagi mo waɗi ni ko ni." Heddo ngonon e dugde gurdam mon. Son gasi, kaɓon. So woni son ɓeydi a haalde toɓɓere nde, kaɓoyon. Tene on certata, on tikkodirani. Ɗon hankadi ɗo kalton ɗo, il faut tikkere naata seeɗa, njiya goɗɗodiron seeɗa. Hay so ɓattodirnoɓe seeɗa, on jogui miijo memodirde juuɗe walla goɗɗum, tan njiya goɗɗodiron seeɗa. Walla woda wiide, "Jam wal mi lelo yim." Walla woda hankadi deƴƴo tan hankadi natta hay haalde. Natta hay faalede film o ni, walla toɓɓere ya hoore nde. A andi ko ɗo probléme o woni. Ñawo ko ɗo woni. Ittu ɗum, itta ɗum. Ko yawti, yawti. Ala ko artiri ɗum. Kala probléme mbaɗo nde hakkunde meɗen, so yawti, yawti. Kala jahowo ne locco, walla ne socco, ene artira ko yawti, ene yimto ko yawti, a yi mo yiɗa jam. Woni yimɓe ne ngoodi jiɗa jam e galle tan. Ko fitina tan jiɗi, ko bone tan. Kala nde ɓe pini, eɓe njogii konngol ngol ɓe kaalata, aɓe ngartira bone e galle. Ɓe ne ngoodi. Kala nde njooɗoɗon ñaama, yewtere ko yeli ko fof, ma o addu konngol tan ngol ngannduɗaa ngol ene waawi irtude fitina e galle. Ko lelnde mon weli dow leeso ko fof, walla ko tuyeɗaa mo ko fof, en jogii tan konngol ngol o yaltinta, ngol irta bone, mbattano e duko. Kono ɗum jiɗɗo ko weltinde koye mon, hunde mettoro kis. Heddo koye mon ne muusa, holko jare ɗum? Enen pop ko ni, ko ɓuri heewde e men wayi. Ko yawti, yawti, ɓenni, yehi. Ndenen ko arata. Ƴeewen woto heftaade men goɗɗum. Ɓayde a dañata goonga e artirde ko yawti ko. So piggal wonno, so ƴattoore wonno, so jennol wonno, so mallol wonno, so haala ngotka wonno, a heɓata heen goonga, mi heɓata heen goonga. Kala nde ka arti ko duko, kala nde ka arti ko caɗeele, woppu mi woppa. Ɓayde en mbaawa seertude, mi waawi wiide mi seeriima. Aan ne a waawi wiide seeram. Paggirɗen, ngoppen yawta. Paggirɗen, ken rokka men nguurndam moƴƴam bannda men. Hanki en kaaliɗo hen, ngaccen, ngaccen. Neɗɗo wiya ne waɗa huunde tan mbiyen mo wonata. Hanki heewɓe ngarti heen. Heewɓe ngarti e wiino ɓe mbaɗa huunde, mbiya wonata. Won musidɗo gooto gorko. O yehiino, haa o wi omo fiya tuufeeje, baaba makko wi mo yaawi, waawa wonde jooni accu. Wata ƴettude haa ɓooya ndonka gaynude kersa min kersa accu. Bayro fondi en fof o acci. Seeɗa mo jogni wiɗi waɗde o, dergiti haa laaɓi boni. O sippiren haw dañi goɗɗum o wi on waɗa, baaba wi ala accu, o wi waɗata, o waɗi tuufeeje ɗe piya ngasi. Ñande aafungo nde, baaba wi mo woto aaf jooni kono ko yitere naata e makko, yaawi so darni huɓeere, o bilaani nanngam ni hersini, woto wat, yahata, yaawi yahata. Huno ko baaba on rewri heen ni, ken wonande duuɓi 20, tuufeeje nan ɗon keli haa mboni. Hay ɗo waali waala. Eɗen jogii waaɓe noon wona, eɗen jogii jinnaaɓe waaɓe noon. Kala ko mbiɗa aɗa waɗa ma ndewnu heen kunuɗe mumen. Ndewnata yo fewnude, ndewnata ko moƴƴaani, moƴƴata. Subhanallah. So en nguuri moƴƴata, walla moƴƴaani. Neɗɗo wiima moƴƴaani, ha, ko mbatta ko moƴƴaani. Moƴƴaani, hol addanam dalil, addata dalil. Ande ɗum moƴƴaani, woto waɗni moƴƴaani, holko moƴƴaani heen? Haalnam ko moƴƴaani ko, joom ronka haalde ko moƴƴaani, wiya tan ko moƴƴaani, mi nani moƴƴaani, woto wat. Haa ngannduɗaa bitikaaji men heen saaji, sa sohli huunde jamma ni a heɓata, par ce que moƴƴaani. Holko saabi moƴƴaani? Mbete on sahaa ne nawori men. O moƴƴaani, o rewi e men, haa geɗe ɗe fof moƴƴaani, alaa fof ko moƴƴi e renndo men. Hay dewle men moƴƴaani, yehi haa boni dewle men. Jombaajo, suur mum fittitaake jamma, so fittaama ɓoftitaake, moƴƴaani. Holko jeyi sababu? Minen min pitti, min ɓofti, mbeddi ladde. Ceerno Hamza Moussa Gassam, mi salminiima, mi juurimaama haa toon to Port-Gentil. Ceerno Demba Idi Ba, mi salminiima, mi juurimaama. Ceerno Ibrahima Ly, giɗam, mi salminiima, mi juurimaama. Ahbaba Mouhamadoul Amin Ly, Ceerno Mouhamadoul Amin Ly, Dungur Alpha, mi salmini almudaagu ngu fof, mi juuriima. Musidɓe wuurdaaɓe, mi salmini on, mi juuriima, hay gooto mi ɗaccaani. Ceernam Ceerno Sidi Ba haa toon to Nennet, ndeysaan, mi salmini, mi juurimaama. Ceerno Siré Ly, mi salminiima. Haa toon to Golleere, Ceerno Abou Dia, mi salminiima. Ceerno Ibrahima Baal, mi salmini on, mi juuriima on. Alhamdulillah, Ceerno Abbas Diop Koɓɓillo, mi salminiima, mi juurimaama. Ceerno Ibrahima Saydou Kane, mi salminiima. Ko noon ne kadi Ceerno Ibrahima Sy, Ceerno Ibrahima Delta, haa toon to Kasak, Ceerno Ibrahima, Ceerno Ousmane Diop, gawlo Annabi sallallahu alayhi wa sallam. onon fof mi salmini on, mi juurima. Denndaangal almuudo Anngu fof mi salmini, hay gooto mi ɗaccaani. Musidɓe wuurdaaɓe, nguurndam mbelɗam, moƴƴam, to cuuɗi men Wuro Alfaa ɗo, Dunngu Wuro Alfaa ɗo. Alhamdulillah, njetta Allah no feewi. Aduna ko ƴiiwoole, ƴiiwoonde fof ne jogii no toɓirta. Yo Allah yeɗen moƴƴere, ya Rabbi, ya Rahman. Bannda men, tinnoɗen e kala kaɗuya moƴƴaani, ya taw aɗa jogii heen ko laaɓi. Ya taw ko mbiɗa moƴƴaani ko jogii ko laaɓi. Neɗɗo kala ko yiɗi waɗde, hirjin mo heen. Sa hirjinii mo tan, Allah tawtat. Hanki heewɓe ngarti heen no feewi. Musidɗo gorko gooto hanki jamma o wii, won debbo gooto, nde o arti ɗanngal, o yiɗi resde debbo o. Yimɓe nayo mbii mo debbo o moƴƴaani, o waɗaaka barke, o jottaako, o ko jaho, o moƴƴaani. Kanko mo yiɗi debbo o, kono ɓe ndokkaani mo semmbe yo res debbo o. Kono ɓernde makko ne nanngi debbo o. So o ndaari debbo on, ko yiyata e debbo o ko, mo resno adana ho seeri mum o, o yiyata ɗum. Ten on omo yinno ɗum, omo yinno resde ɗum, yimɓe fof ne mbii mo ne moƴƴi. Seernaaɓe mbii ne moƴƴi, tiimɓo mbii ne moƴƴi, yummakko wii ne moƴƴi, bammakko wii ne moƴƴi, wuro fof mbii ko debbo moƴƴo. Uu, a dañi, oh, uf, a dañi debbo moƴƴo. Kono oɗo henna o, o kay ɓe mbii mo tan woto mem, o ko, o waɗaaka barke. O wi omo jogii sehil makko gooto, o noddi ɗum. O wi mo, giƴam, kala debbo mo njiɗɗa resde, ɓernde ma ne yiɗi, res. So yiɗi aduna o fof heede bannge ma moƴƴaani, res. Ñande o humanta nde, heew mbii mata debbo koko nanngi mo, mata debbo koko haɓɓi mo. O humani debbo o. O hurtini debbo o. Bannda men, debbo o moƴƴe makko moƴƴere, moƴƴani galle makko haa ɓuri giƴuki en, ɓuri mawniki en, ɓuri miñuki en e nder galleeji mumen. Bannda men, debbo o lori leɗɗe e galle he haa yooɗi. Fii heen leɗɗe, fii heen jardiŋaaji. So naanaa mum, so ñamako mum, so kanje mum, kala ko addi debbo o mofta haa tiiɗa. So debbo yi galle no bonne, daro duka haa wula jaw. Gorko, debbo o regli galle o, a suusa huɓɓude lampa e bolle puuyɗe. A suusa bonnude ndiyam e bolle puuyɗe. A suusa bonnude ration e bolle puuyɗe. A suusa waɗde geɗe bolle puuyɗe. A suusa addude debbo aan suka gorko naanna ngudduɗo nder suudu o jaɓata. Debbo o regli galle o haa dara e leydi. Tene galle o wonno tan ko galle ceerno ari bonni. Kanko debbo o woni mbaroodi, o fewni galle o haa feewi. Ndeke o wii noon e nder haala hanki, o tawi renndo men wiyaaɓe ne moƴƴi ɓe ko ɓe ngoni bonɓe, wiyaaɓe ko bonɓe ɓe ko ɓe ngoni moƴƴuɓe. Ni o wii. O wii wiyaaɓe ko moƴƴuɓe ɓe, ɓe ngoni bonɓe. Wiyaaɓe ko bonɓe ɓe, ko ɓe ngoni moƴƴuɓe. Parce que enen nguurndam men ko contraire. Ko wiyetee moƴƴaani ko, ko ɗum woni ko moƴƴi ko. Ko wiyetee ko moƴƴi ko, ɗum woni ko boni ko. Ni foti. So yimɓe fof kawri e huɓeere ma nde heɗɗo, so ari hetinirde ni, ma yi feewat haa moƴƴa. So ɓe ngari ijam, aan deke ni ɓuri feewde de. Ah, kono so i amo wima ni, kamɓe de mi wanni heen, minen kay min ɗaminno tan so naange ari koni, ndiyam ara, warma. Woto jaɓ. En ngala vision ŋaaji moƴƴi heen sahaaji. Jogiɗen tan ko yidde wiyeede kaari wi. Kaari kay haali heen, kaari haali. Kaari heen ari wi wonaa ni, mbatte ni. Taw ko haali ko walna ɗum ganndal, walna ɗum pinal, walna ɗum haydara. Ko yo wiye tan o haali. Wonaa ɗum woni, ko ɗum woni caɗeele renndo ngo tigi tigi. Renndo men tigi yo wiye kaari haali. Gooto fof yiɗi ko tineede. So tawi haalaaka, haalaani tan, gedda yaha. Ten ko jogori haalde ko alaa ganndal. Alaa ganndal, alaa nafoore. Nawrta e yeeso. O wi galle makko hannde ko leɗɗe ɓole, alhamdulillah. Ene yooɗi jooɗgol ne ɓurti. Ene laaɓi laaɓgol ne feewi. Ñaamde nde ne seni. Galle o rewi ɗum ko laawol net. Ceerno, teno ko o wiyeno debbo bonɗo woto ƴettu. O wi ko o rokki mo hannde yidde, ko o rokki mo nguurndam, ko o rokki mo lelnde welnde, ko o rokki mo njaram mbelɗam, ko o rokki mo ñaamde moƴƴere, ko o rokki mo yooɗde yitere e nder galle makko. O heɓɓitoyi, wallahi, Sarr, so mi arti, mboɗo tawa mboɗo hettana ɗon, ken tolno e weeɓaaji 9 haa weeɓaaji 10. Comci am ɗi ngadda mi ɓoorta ko haa mi hoota, taw ko kanko, comci makko. Ko hettani min, gila e paɗe, kiltaaji ɗaanorɗi, geɗe fof, sarbetaaji fof kañum waɗata. O wi o way kono naatɗo aljanna ni. Seen wino ko on debbo woni moƴƴani. Hay timoɓe mbi moƴƴani. Ten alhamdulillah hande ɓernde makko ne feeri, ne deeƴi, mo welti. Wona min, kanko haali. So welami haala inde makko, so welami haala to jeeyaɗo, hay goto suusa yeddude. Kono wona on neɗɗo tagimi. Wona on neɗɗo gonmi. Ko yeruji dokkanmi. Ala ko wonata. Ko Allah tagi enen fof. Wonmo cikkata ko bonɗo, taw ko moƴƴo. Wonmo cikkata ko moƴƴo, taw ko bonɗo. Sabu yonniɓe ɓe, farniɓe ɓe, bandiyagal mangal ngal andetake ne nder. Wiyaɓe ko bandiji coloji ɓe, ɓen mbawi lelade debbo ma ha werta o memani ɓe. Ɓen mbawi lelade gorko jalano ha werta o memani ɗum. Kono tuumaɓe peewal ɓe, tuumaɓe neɗɗagu ɓe, ɓeɗo fo ɓuuri yawde wadde bandiyagal tawa tinani. Ne mbawi arde joni joni aɗa jooɗi ɗo henna tan, debbo ma ne jooɗi ɗon, ɓe corna ɓe mbaɗa ko beela ɓe jaaha tawa tinani. Tawa a yiya, a tina, a ƴeƴani. Walla joni joni jomum moyto, waɗɗo e gorko makko wela yaha joni joni tawa tinani. Heɗa aɗa marɓo ga, aɗa maaya ga, aɗa yarna ga kosumeji, taw ka gasɗo. Tawa tinani. Nden to ɗen no moƴƴi Allah walla en. Kirjinen moni kala, kirjinen dewle. Neɗɗo so ari wi jimmi ko o, kirjinen mo. Dokken mo. Kirjinen, kirjinen moni kala e men faade moƴƴere. Yo Allah reen, suura hisna, moƴƴina. Pawen dewle men e dow pele moƴƴe banda men. Kalden, giten fitina e ɓerɗe men. Ɓuri bonde aduna fof ko debbo gaybinowo joom galle mum. Ko mbadduɗon fof, mo jiiɗa fof kalna. Kalna sehilaɓe gorko ma, kalna giƴiraɓe gorko ma. Kala mo tumɗa gorko ma ne yaada kalna ɗum, o fof ɓuri bonde rewɓe. Ko woni moƴƴo, moƴƴo ko fof, moƴƴere makko nde moƴƴani. Ko moƴƴo e jeesi yimɓe, kono a moƴƴo. Neɗɗo kala probléme mbawɗo wonde, an gorko e hoore mum, probléme mbawɗa jogorade joom suudu ma fof, ƴeew réglude. Kala ko ndonkuɗa réglude, goɗɗo réglata. Gorko e so lelima dow leeso, ko tikkuɗa, tikkuɗa ko fof, walla ko tikki, o tikki ko fof, walla ko tiiɗi jungo ko fof, an debbo o, wonɗo gardata e makko tan heɓanmo. An nene gorko, ko donkanɗa joom suudu ma fof, won sifa mo gardata, won no gardata, won jewte ɗe mbatta, won sifa mo garata tan, o lelto koyɗe ma. Ay, mi haala ma hunde wotere ne woodi. Ɓernde ne yiɗi jam. Ay, neɗɗo so dañi probléme are ma, taw ko debbo. Omo jooɗi yeeso ma. Omo haala probléme makko, omo waya. Omo haala, omo waya. Omo haala, omo waya. Ɓernde no muusi, nanngamo, pooɗamo, lelnamo e koyɗe ma. Gona e momde hoore makko, aɗa moma keeci makko, aɗa muññita mo, o ɗaanoto. So a reenaki ni, sa woƴƴitimo an hoore ma, aɗa yaade e makko. To ala kadi ko ɗum o yinno. Ɗum o yinno. Ko ɗum o yinno ronki dañde, ko ɗum dokkuɗamo an joni joni ɗo heɗoto ma ɗo, tan hunde sokko yaha ɓenna. O watta wadde e ma, o watta wonde e ma momtirgel mette. Gonta momtorgal mette. Kalde o dañi mette, o wara ɗo ma ɗo, ko ɗo o momtata mette makko ɗe. Ɗum no an gorko o, wattu momtude mette ɗe, an e debbo o, momtu mette joom galle ma, an joom suudu, momtu mette joom tan peewen. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjey ɓataake. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñalane musidɓam tedduɓe.